Salamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Ayawo Pindi TV. Bisimilla moon e roɓɓindu jayndele moɗon weltare min dañi huccitde moɗon oɗo subaka alarba hannde ko wiide on yo Allah waɗan en jaam. A goto fo salminama e inde ko noon manama e jettoɗe seren ɓe men jejjitaka he lawol gotol calminama juurama berta juuɗe ñaga duwa yuppo e Sénégal e aduna foof ha oɗo mbro sawo hollude en caggal no subaka fo banimon debbo Aissata Ndiaye wonde baɗum gorko Moussa Nia addande on ko ɓuuri tengtude. Bisimilla ma joni mi sikku wulli en caggal mboroso mboroso tawde wiyaka taw 0k Moussa Nia suwa en tout cas mo musimno feewi ko noon tigui Aissata Ndiaye en calmini bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayawo Pindi TV tewteɓe ɗo e nder leydi ndi kono tigui hay boowol leydi sikki ala ko musibɓe tedduɓe ganduɗa wattuɓe haqqille e roɓindu jeyndeji wattuɓe haqqille ene dewi ɗo golle Pindi TV on calminama min mbi so tawi jaam tan fini toon ko ɓuuri tengtude hannde ko noon tigui jeyndeji leydi Sénégal ene garte kadi on immigration ngal annde sa Aissata Ndiaye kowona ɗum ko fonno dawrugol koɗe ɗen ɓuuri nayorade jeyndiyankoɓe leydi Sénégal ganduɗa ko oɗon ñalawma woni journée de l'armée ene tawe nder jeyndeji leydi Sénégal gal ganduɗa kadi oɗo ɗeɗon pottiti ɗiɗi walla mbiyen ngal ɗon pottital hakkude leydi Sénégal e nde Guinée Bissau ɗum ɗon ene tawe nder jeyndeji Aissata Ndiaye noon tigui jeyde libération uddita damal libération ari koye gardidi bindol ɓe mbi ko papa ma sacrifié ko cuhlel tigui guel ɗon winonno il wiyete ko Doudou Faye ene ganduɗa yarte koye duuɓi sappo ñayi guel ganduɗa koye ko bamun ƴetti ɗum nanni ɗum e kaɗon lana yahanno ko Espagne Doudou Faye e wiide ɓeɗon tigui wuurɓe e walla mbiyen les rescapés de cette pirogo ko kañumen tigui tentini kabaru wonde Doudou Faye oɗonno cuhlel jeyguel to mbuuro holliti ɓeɗon kolliti Aissata Ndiaye wonde Doudou Faye koye nder lane tigui heeɓi malaise walla mbiyen ko caggal nde tuure jaggui ɗum ko nden tigui wasfita ɗum ɓe mbatini ko werlade goskiguel ɗon cuhlel e nder ɗamno ndiyam jeyndiyankoɓe libération ine loske kaɗon haala ɗum ine ɓuuri yaaji e nder ganduɗa ko hellottata won nden jeyde alhaali affaire loca afrique ganduɗa kay ko chambre d' accusation ɗiɗonno ganduɗa nodditi oɗon no biteɗa Amadou Ba ɗum tagui ɗen tewe nder hello mabɓe tataɓo kamɓe jeyndiyankoɓe libération ɗo suba jeyde vox populi ko dawri vox populi ari e ganduɗa ko oɗon poto sénélec mo ganduɗa kay ko toto har yallah nde ganduɗa ko yene sukaɓe ɗiɗo mbasi pitale mumen kono kadi ko goɗɗo kadi gañande musde heeɓi hen guel ɗon cuhlel sikki ala ko potoji baɗiraɗi sima ɗi ganduɗa kay ko sénélec ɗi ganduɗa kay ko pewnugol mum walla mbiyenno wona hunde jojjunde no fewi walla mbiyen wona hunde no fewi hunde fewde no fewi ɗum saabi noon wori ɓeɗo sukaɓe ɗiɗo toto har yallah ɓe mbi ko accident dramatique ɗum ne tawe nder hello mabɓe ɗiɗoɓo kamɓe jeyniyankoɓe vox pop ɓe gartigal ɗon pottital hakkude bareɗo leydi Sénégal e ɓeɗon les jurso ɗi ganduɗa kay ko Guinée Bissau ko hande tiɗi toto dingral jorgal sesa Aissata Ndiaye wonata ko sanga woktuji sappoye jeegom ɗi pani haydara ɓe garti e natal oɗon le pape di sopi woni maître Abdoulaye Wade mo ganduɗa kay waɗi proposé front kewɗo gam kay président wadde opposé Macky Sall gam kay ɗeɗon landaji lundiɗi nde ndentina doole mumen gam kay wadde faire face au président Macky Sall ɗum ne tawe nder hello mabɓe tataɓo wama ɗum ko ɓe garti alhaala namal kadior woni Idrissa Seck mo ganduɗa kay yuɓɓiɗe jillu toto galle oɗon no chek tisane si almakoumo gam kay juuriyade oɗon galle ɗum ne tawe nder hello mabɓe ɗiɗaɓo ɓe garti oɗon ñalawma hanki Macky va sur armée l'armée ɗum koye ñalawma hanki o e alhaali koninkoɓe leydi Sénégal mo ñalawma mumen wonno hanki tedduɗo Aissata Ndiaye nde l'observateur ko wi l'observateur arti koye ɗiɗon ñanguji faade rewɓe woni violence ko ganduɗa kay rewɓe waɗaɓe violé ɓe kolliti noon e alhaali statique moɓe kokki kamɓe kay les enseignants de l'UGB université Gaston Berger en gaynoɓe kolliti e nder hello mabɓe jeeɗiɗo l'observateur ɓe mbi ko 15 femmes woni manam sappo joyi debbo woni ko wara pitale mon jooɓa kono kay ujunere e temed ɗiɗo woni 1200 woni ko waɗa violé ɗum ko statistique macabre moɓe kokki yettide mabɓe moɓe mbaɗi monnaie koye hello mabɓe jeeɗiɗo kamɓe jeynankoɓe l'observateur ko ama ɗum koɓe garti e natal oɗon debbo wiyete ko Mimi Touré hooreje on gonnoɗo hooreje CESE mo ganduɗa ko conseil économique social et environnemental wo ganduɗa caggal kay nde yalti e ndeɗon gollirde ha joni noon accusation ngaji tumaji faade kay jencude walla mbiyenno gollirtono lelgo ɗeɗon golle mo ganduɗa kay hewɓe ha joni en tumamo e oɗon alhaali Mimi le retour du bâton ganduɗa kay o felliti yaltino oɗon méthode makko mo joguino kala kalɗo tigui wonata hunde nde o jaboto ɗum jeynankoɓe ɓe ganduɗa ko l'observateur ene ɓuuri yettinade e kaɗona haala e nder hello mabɓe tataɓo Aissata Ndiaye ɓe garti ɓeɗon sukaɓe walla mbiyen ɓeɗon éleveur en ɓe ganduɗa kay ko nehoɓe
koli wala men des éleveurs be ngati nganda ko dum non wire ko Autriche be kolitine jara 2 millions ko ne jara ne woni henti sode didon poli mo ngonda kayya goddidi biite ko pigeon père be ngonda kayya ene jara nabe sode odon père tigita ko pori to hosi be ngonda 800,000 ene wada hen losko yango tar parce que c'est l'amour de la nature l'amour des animaux dum tigita wete ne der hel mabbe jeedabo kambe jeynen ko be ngonda ko l'observateur haaju non be ngarti on ala hali mo ngonda ko Aissata Diop Aissata Seydi mo ngonda kayya on wonno madame Diopi Isaac mo ngonda kayya tiagal nande on Dumba e Dumbirdu den tigi porte dum planté e yeltindi yumun galle toto sacré cœur ene wayno ha joni ka halani jogi ko buri ken yakinaade justice ka don hala ene tawe der hello didabo bedo jeynden kobe e mo ngonda ko o l'observateur e o do suba kayisa nya jeynde quotidien le quotidien rewi hen jeynde quotidien le quotidien ari ko natal on gorko wite ko Souleymane Nathalie ko la xali mo ngonda ko o Union des magistrats du Sénégal be nonda kay ko ha joni kadon halani joki audition makko be kolliti kadi woran koy nogasa ndunu wonnen toto bara maw konko tigi maw daro e yeso ganda ko be don nyaawobe en ganda kay ko jagordo mo ganda ha joni ko justice ha joni ko justice woni maître Malick Sall ha joni suuti kongi faade odon Union africaine des magistrats mo ganda kay kollitino ma jaggan odon Souleymane Nathalie ko jungo dum ne tawendere hel mabbe tatabo kambe jeyndien kobe be ganduda ko le quotidien ha jon non e der hel mabbe jeegom en tawe hen al khali gal don potital hakkunde leedi Senegal indi Guinée Bissau be bi ko les lions pour on test positif so tawi kay gal don potital leedi Senegal tigi foti tigi yubinde gal gagno gal no hanit ni dum koy hel mabbe jeegom ko hel mabbe jeynabo Aissata Ndiaye be ngarti on immigration clandestine l'Espagne dépose les Sénégalais en Mauritanie ko be don bibe Senegal nabe yabannobe to l'île de Canary ganda kay ko wadde de don dan le dan lawol yaade Espagne ko don tigi be ngarti be bi kede leedi Espagne ma artir besnguli di don Senegal nabe toto leedi Mauritanie dum ne tawendere hel mabbe jobo kambe jeynen ko be quotidien le quotidien jeyne ngendire le soleil jeyne ngendire le soleil artiko odon nyalawmo hanki mo ngonduda kay ko yubinama wala men tedinama ko nyalawmo tigi de l'armée journée de l'armée dum tigi wono les nouvelles ambitions de Macky Sall pour les armées ngenda kay ko digni wala podoje mo horoje lendi Macky Sall wadani kunin kobe leedi Senegal engagement sans faille des armées ngonduda kay mo beedo sembitinde armée sénégalaise gendarmerie non mo wodum renforcer woni kongidi haali mission mo ngonduda ko aérienne wonbe weyoe ha wonbe toto marine wonbe didjibe ngonduda kay ko fluvial et ferroviaire dum tigi hollite hanki e weltinade be non ko amadou ko Aissata Ndiaye colonel Sylvain Gana ngommo kanyum kayye e Boubacar general Boubacar Wade kanyum tigi mbada honoré nyaloma hanki dum ne tawé der hello sappo yo nayo kambe jeynen kobe soleil national la ngendirnde be ngatti e sankare odon no soldat de la démocratie wala mbiyama ATT kono tigi buri andirede ko Amadou Toumani Touré on gardinodo leydi Mali Wassifi Tall mum hanki toto Istanbul e leydi Turquie dum ne tawé der hello mabbe nebo jeynen kobe leydi Senegal wala men jeynen kobe le soleil ngarti ha buri yaaje e ngurnam odo gorko hol gonnodo ATT jeynde enquête koloski enquête article odon batu ngindijo woni dialogue national confusion national ha jonno ko njiboro wala ha jon ko base de famudirde dum tigi tawate odon no dialogue national ene wayno gedede no hayso tawi pudunoma ene wayno odo saha ngoni tigi koy maytude e démarche uji tiagal lewru mars ko nen tigi wonno e boren ngudon batu ngindijo kono ha jon non ala ko gasinde yabani sappo didi novembre décret odon no tigi signa kono ha joni silence mabbe ene joki dejere mabbe ha joni ha goto mabbe susani sutani kongi faade on haali ko hal ko wayno Famar Ibrahima Sagna en e ko wobbe Sadif Niassen mo ngonduda ko kanyum tigi ardi rado o cela ne fait pas sérieux d'arrêter en queue de poisson ene wayno non ko wona joni tigi pour dartade ko jukudu golle tigi e odon comité de pilotage di dialogue national la Aissata Ndiaye dum ne buri yaaje der dedo jaynde enquête ko amadum ko kay be ngari e natal odon pabdi soppi mo ngonduda kay yalti e kaas mo hollidi tigi ko lundibe leedi Senegal yo ngarra denta ngona haber wotere ngam kay hollidi dole mum tigi on hore leedi Macky Sall ko na dum ko natal mako tigi tawte e der dedo jaynde enquête les promesses de Macky à l'armée à la gendarmerie o diginibe wala mbiena podoje hore leedi Macky Sall wadi faade e kunim kobe leedi Senegal dum ne tawe der hello mabbe joyebo jaynde kobe enquête o do subaka jaynde las ko wi
Bengeri koy ganduda ko karna hala hande tigi fonno wonde odon potu jagorde wala mbien conseil des ministres ko non tegi be mbi ko maki anil le conseil des ministres et sera en France à Paris ko hande tigi hore lindi banki sallo foti yubinoide njillumum toto lady France ko ganda kay ko suspension de nomination aso tewi hande tigi nomination fonno jokkudi kono kay wonta sabu godun potu jagorde wawata wadde odo nyaloma hande hore lindi ko yubinta njillu toto ganduda ko invitation mo Emmanuel Macron hore lady France wori invité be ngari ha beedi yaaje e natal odon pabdi soppi woni Bamo Abdou Karim Wadda o wite tigi ko maître Abdoulay Wadda Wadda modi l'alliance e ouvre un front o hali o suti kongi al hali yaadu Oumar Sarr mo gonduda kayya ko holiti tigi o jamfo tigi won don hore lendi ganda ko Macky Sall wadi honoré be don ganduda ko les commandos du chef suprême des armées les militaires ganduda kay ko worewbe obir ganduda kay ko digne ma couleur nationale e odon verti mo gonda ko leydi Sénégal dum tan mabe jobe ko non ko amma dum ko kayya be ngarti odon écrasement mo gonda ko ko gamé mo gonda ko tuulel toxel wara écraser toto jurbel taw kay ko auto rewé do mum mo addi non ampleur wala bien non addi ton non hala moko dum ne tawé der hello mabbe jetta bijo kambe jeynen ko be lasa aissan yaya be ngarti odon keblo barod leedi Sénégal gorko mo jubbi kewdo wite ko Aliou Nassoussi et les hello mabbe e sapo dido c'est à nous de faire le job à domicile ko kambe tigi poti wadde golé de hande odo kikina ngam kayya gagnade poti dal mabbe kambe Guinée-Bissau non tigi jaynde star cioftal balli uddata dama jaynde star do cioftal balli ko don tigi guddirten na wayno be ngari odon natal hay so tawi o wodi signé nationalité sénégalaise e na wayno o jiya ko tontu leydi Guinée-Bissau wite ko Edouard Mendy gorko mo leydi Sénégal kono petto hande toto Chelsea e ganda ko formation Frank Lampard be mbi ko Edouard Mendy ancien Djourtois devenu Lyon 9 victoires à en face à Djourtou leydi Sénégal tigi meda la pede toto Guinée-Bissau kono kadi leydi Guinée-Bissau meda la pude leydi Sénégal hado e der do e der Sénégal wona à domicile wona à l'extérieur gagner et ça c'est le doute ko dum tigi be bindi kambe jeynen kobe e ganduda ko stade amma dum ko aissane jay be ngarti e potite podde yubinede woni les matchs amicaux padade hande euro kikida be mbi ko Portugal Allemagne Belgique Italie sur le pont Pays-Bas Espagne de fo ganduda ko be don tigi pour fotude sa di be badi do Natal Memphis Depay wonude kay Sergio Ramos ngal don potital ko hande tigi fada France facile contre Finland dum ko hande Lady France jogori yubinde galdon potal mum e Lady Finland don woni point d'interrogation Aissane Ndiaye ko don tigi jeynen kobe ganduda ko stade ngudiri ngam kay heblu yaade toto stade Lac Dioro sa nga woktuji sa poje goma e siftinde non galdon potital wala ko wi kolo so wana journaliste be wadabe accrédité jeynen kobe ko ben tigi mbawi arde toten galdon potital ko amadum ko kayya hay goto wayebde odon galdon potital sabu odon boros gonodo mo Aissane Ndiaye heewide yorum ten fergiro yana murbo bon voilà do wonno ko ganda ko tawete e kelle gadane jaynde leydi Sénégal o do suba non tigi Moussa Nia jaynde cioftal balli uddata damal hande e ko burno tentude jaynde li ganduda min cubani momon dum e jaynde leydi meden Sénégal dum don non Moussa Nia hade en man gartu e bangal yete cioftal balli e match Sénégal kono hade dum do diwan mo grand yof hari Allah hanki poto yani koy cokolon didon ganduda ko cokolon wala mbiyen ko tokosom e kadi wala mbiyen buri ni sukabe dido sabo won bo ganduda yete nana hopital e odo saha dido be non basi hen pitali mumen e potoje ganda ko potoje lampa darnade yane be don sukabe dum non wiyete be excelek e senelek kambe dido goto fo non wi goddo wo koyma toro ummi koyma toro ummi te koko ganduda yete ine wawno wasde sinno control ene danyanno sabo courant wana fijirde koko ganduda timi koy yimbe timi koy sukabe sukabe pijete sara potoji e ko way non wadde ko way non foti ko yewtede saha fo fotani woppidede non ha cukolon tokoson ganda ha juli mumen ngala hen ine mbasa hen pittali mumen e ko wayni Moussa Nia ko non tigi Aissane Ndiaye ha joni gote mabbe kola nen takka goddo eselek manita wonu de senelek ha joni goro kala nen takka goddo firti non ko golle de pewano so pewino ko potoji badi ni jimar ko yimi no bidani sabu ina wawno wadde ko buri dum non wawno wadde ko buri so habide sikki ala edo projet sima mahirade sima di badde dorji dum non so yeni longor mumo ala to hado ta sikki ala sa sari o yene be do so habide ko nen wawno yende ko buri so habbe wawno wadde musibo goddo buri dum non donc en wawno yende oto victime mo gonduda kay ko hay goro wala wada bare tali taw gonda ko circulation doga donc nan ko jewtare dedon golle sabu ko no mbida ni courant wala ko ni fijirnde de ko haute tension di gonda kay ko ne mbaye wadde e
bonnude ko heewi quoi so so courant wadi ton soté ene wawi bonnude des milliards wala mbiyen wawi kadi duppude ko gonda ko heewi yogay galleji wala mbiyen wada soté des courant wala masuji ni gonda ene wawi dum nen jibindi quoi be do suhabi dido ko perte immense perte kewdo fane le Senegal wade yo golle den dewinde justice wale no hanetni ngam kay ande hol odo tanatu umiri wala mbiyen ande tigi bon voilà holno wadi fere ha poto baado ni poddo tay sembinede poddo jewtede ha bo wade de contrôle mum parce que huni sa mahidum ar for wadum contrôle yawa holko fay gonnen holko duminen pour wadane jigi jigi rek yeni soit ko construction soit no nyibirani ko edon afraji woni donc na losko ngoyo beedo yanyere ha ande tigi holto fay woni holto do musibu miri aissat ndiaye non tigi il faut ande kono kadi il faut rewe sabo wana lawol gadonol ko wayni ina woda suka bene mbasen pitali mu men wala ni mawbe hayso tobi dedo tiadele ina heewi dande dum don non match hande wo yete ina wawi hakkunde Senegal e Guinée-Bissau ko do danyata CS Stade Ladjor dum don non hande ko saga waktuuji 10:45 wala mbien 16h wala 4h kikide hande o do match danyata do e CS kono non ko match mo ganduda ko wiklo ala yete be ganduda public o udditana ka dame kono hadani non CS nabe be ganda ko supporter uji mbi so match wo fuddi ma hatta be darade damal be 12 equipe mabbe ha match wo gasa ko Senegal non hokkatan ko ko tolne yimbe temedido woni 200 personnes te be don yimbe Moussa Nia journaliste sujine wana kambe fof poti nadde sabu ko wayno ties ndokkatan ko accréditation ji nay te dum don ebe dañi hen mette kono non tawde ko yimbe 200 personnes tan te be don temedido yimbe ina jeya hen yete autorité ji ina jeya hen wodbe fodbe nadde der dum don ne ma famé ko non tigi ina fodi famede Aissat Ndiaye kono min kadi mbodo way yiru dum e fannu goddo sabu do to ganduda coronavirus o ustima carrément ustima régulièrement donc ina yoda no wala men les amateurs de foot yidbe équipe nationale Sénégal ganda ko odon 12e gaynde ina fonno opede arat tawtore ngal damal parce que ina way wonde sous les mesures barrières ganda ko distanciation wode e der de les nuire les tribunes mais so wodi am ni nan manki duminde parce que sa ndari potital leydi Mauritanie kambe mi nyaagima gomu FIFA wala men gomu CAFA ha ganda supporters mabbe ari mbadi be supporter donc habe pour no opude wala men habe pour no mi jare c'est l'amour du foot ko ganduda ko kanyum fori non wala men holbe ganduda Aissat Ndiaye leydi Senegal sene fetta que ça soit amical que soit compétition ganda ko yidde mabbe gilli mabbe tinti wono équipe nationale hasu tewi ne lappe wala hasu tewi adra ko gilli mabbe tinti wono équipe nationale wadde men ina fonno tan yoddebe ganduda beede wala men distanciation wadde mesurer ganduda kay ko wiyata ko ndiral ha joni rentade coronavirus sabu ina ngandi oro moros ko gusti de euro saha donc nak en fonno yod rek kam fobe ngoppebe ngarabe ni kawle puddal ngal wasa wadde awdal accréditation ngonda ko ANPS sa wawi dum tege hokkirde association nationale de la presse sportive ngonda ko leydi Senegal wawi hokkirdo donc ni yodan no rek kam fobe ngoppebe ngara leydi Senegal ko do leydi Mauritanie ko non tigi wadi sa puddal mabbe ngonda ko supporter mabbe ngari mbali supporter donc ko ciakudi nyihlar devo donc sobe ngara na supporter ngaran ma puddal ngal beedo yode baro leydi Senegal mbadaton ko wedda non tigi do min ngodda rubindu jaindeli meden ko tottude won adi jango so Allah lamdo jabi abani mon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Moussa Nia hedanno ene bangal camera wo ko Aladji Samba Diop e wondude Amadou Touré maquillage amen jarna hen kumbis babu yo Allah hokku lion ji men di folde Allah jaara mon jaara.